أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Pinal Dimat TV bu YouTube et bu Facebook ak musuman asa jiga dabum dimat jeer gon ga États-Unis étabité Columbus Ohio gor mo yewtandi yewtade witendi gon ko rew sahakal walla yen gurdam rew denni sahakal tagal jitte Allah julde Muhammadu ya Rasul sallallahu alaihi wasallam jetti nene bab nduni energy bab duwa ñaaginimo nene balɗe juɗɗe wattan maɓɓe ñaagi Allah yalla woynuɓe jees men kono jetti kadi dendaɗo gurdam mbi kankane yalla woynuɓe jees men kono jetti kadi caméraman men en jetti caméraman men en jetti kadi yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal Dimat TV foof e kuuɓal e mbimo kadi happy new year hitande jaam hitande men hitande tukkoɗe hitande jaam Allah rokken yaltirde 2023 alhamdulillahi rabbil alamin hitande 24 ne rokken natire bismillahir rahmanir rahim jeltire alhamdulillahi rabbil alamin e hanna jiɗɗen yewtirke oɗo sug gorko ndeysaan dewɗo lawol Nicra non ɓe Nicaragua naati e États-Unis oy kanko de bun ɗo guille mois de août o naati ɗo façon ko caɗele no dañi lawol kono ɗo arata nde sun hande wonno o arta ɗo arata nde o jogui mawni goto woni ko Allah luɓor ɗum wona ga woni noon toon tan woni teero e kañum wallinomo kanko hettuno Fouta wallinomo o dañi machine borga woni hen omo liggoro ha o resi o dañi hen sukaɓe tati ndeysan o wi lawol Nicaragua udditde noon o wi nanta yimɓe nan naata nden jaha nden naata o wimo woni ko o yahata woni ko ala faaɗa kaccumde tossel te machine ma o Allah udditma hen a dañi hen ha resi hen machallah aɗan continue aɗan wiya no rendin aɗa daara machine goɗɗo oto faaɗa somi lawol normal woma e ko ndiɗo laawi ɓuy dal o jegguita mawni ko haala ko balpul e mawni ko dal kanko yahata sakta ko jii o yahata dal yesɓude e sabu o foti maadi o foti gonga ni o ƴetti hen Allah omo dañi hen ration makko e foof kono o yiiɗi maadi wiiɗi wadde ni watta ni ɗaniyankoɓe mbaɗata ni dal o mawni ko sirdo somme less o mawni ko dal saɗa wawi ɗum ko rendi min dal machine goɗɗo ƴeewa mbattanɗa kam hen mi yaha saabu namdimi feere am foof namdimi sehlaɓam yaaɗe mbi 6 millions woni koye kañum waɗa hooremo kañum wallimomo hawo dañi borga o yiiɗi ko tinno hayso ko daña wallude goɗɗo kankane o walla hoore makko kam o dañi goɗɗum e goɗɗum kono ƴettude kalis kayen tattam lawol Nicaragua kañum wawi ko wajade ɗum so dañi o yiiyade yo yaah kañum wawi tan haalde o ndeysan o mawni koko hasibe makko hono mawni ko kañum machallah jummu suuɓe nebam ɗum waɗi yiɗnama haydara ɗum tan kadi wumo ɗokki ɗo fayi maaro joguino foof machine makko mo liggotono e ko rendino ko mo daara machine goɗɗo foof o yeeyi o wi timmani o wi galle makko terre mo wiyatno yiɗmata terre o joguino o wi jegguir ɗum 2 millions o jeggi 2 millions o tottir kayitaji galle o wi jomum so tottima 2 millions ɗi so naati ga so liggi mo yoɓ ɗum heɓta kayit galle makko won yimɓe o wi ni o tottiri kayit galle makko o tottama 2 millions o watti halis makko foof o ari o wi guila mois de août o won ɗo o wi haydara gasa he o wi galle ko accino ko toon fof gasi o wi joni joom terrain joom 2 millions o wi ko ma yeey terrain o ma yeey terrain o saabu wino so ari ga so woni lewru lebbi ɗiɗi mo yoɓ ɗum halis mum joni noon o wima yeey terrain wiyete kanko ala ko jogui sana on terrain jogono maade hoɗo hen kanko e ɓesgu makko o wi joni ne yo kos o kadi o hersi haalande kadi mawniraɗo no wi noon ko waɗani ɗum o wi kono sunno hande wonno o arta ɗum kontinan golle makko o daara machine goɗɗo e goɗɗo kono kam ko finnanno fof ngol lawol heko jooɗi kono haydara gasa no nanirnode Amérique o wi son hande wonno arta eyyi joni noon ko wasi o wi man noon kam ko heɓti noon ko ɗum tan hayso ko haali ɗum tan eyyi saabu wasi o kala suwa arde o wi jarani foof yaata o surtout joguiɗo ko jogui comme no jogguirnoni machine el makko yo jotto ɗum woni noon kanko haalnanomo omo gay kalnano foof o heeɗaki o wumo ɗokki ɗo fayi omo andi haala makko aɗa wasa hay goto naftoro hen kadi omo andi kadi mawni ko ma heeɓ wasta heeɗo walla woto keɗiɗ haalana ɗum omo ñaagui ɗum yafuya son hande on haalanno mo wattani ni omo ñaagui on yafuya kadi son sac makko on sen wawi hayso kañum sodde gallo haɗa on haɗa joom jogguinoɗo kayit makko gallo yeeyi ɗum banggol
so nani o hersi ɗum noddude haalan ɗum soko nani waat feere sota gallo hay sodnanu kanke ɓesgu mane yo sod tan jeeg eyi tottito 2 millions no sikkirno ni o yan noon joni noon o wi ko namnal denniyankoɓe kamɓe ɗen cuusa en haali wata onon wonɓe toon no waɗata joni gillo ardal wonɗo jippino eyi wonɗo jippino e jippinoɗo ne kadi mataw ɗum jaltinama joni noon wonɗo dañi sehil makko goto tan wonno ala ga kori sehil makko goto ɗo wonɗo kadi sani en fayi te dawoɓe eyi dawoɓe kanko tan e galle onon ɗo dal hande situation makko dal omo yii hen peeje beela o continue tan o jooɗo jaboro Allah walla hol peeje jogui ɗon walla o artata somo arta kadi no altirata hol peeje jogui ɗon ɓe hen joni noon kam minen kam ata ala koye kalen ɗanniyankoɓe ga mata cuusa haali ni hankkadi eyyi saabu ala foof nanani mbiyama hasdeɓe mbiyama jiiɗa yimɓe gara mbiyama te neɗɗo sa andi arjigue ma go foti arjigue mum go foof kadi Allah jogui arjigue mum mbo Allah hoddiri en yaaha mbo Allah hoddiri en dañ ko Allah hoddirema ko yo won jaam kono a heeɓat Allah neɗɗo ala ko wawi hen eyyi kala ko Allah rokkuma rokkatma ko waɗnatma ko asa jigui ala ko wawi hen kono hande ɗanniyankoɓe go suusa haalde ɗanniyankoɓe woni hoɓɓe suuriɓe kono woni hoɓɓe hande ɓe bonniti hen goto won gonɗo ɗo wi miñi goto wi kañum ñamta gulnani o wi min won mawɗo ñaami gulnani saka on wi onon guurani o yeyi de o ayi o wi on wi o ñallinta o ballinta o joɗta o yiyani gurdam mum ɗo haydara o inen o wi miñi ko enen somin gaari Afrique o wi ɗo yi hay oto joni moƴƴani so jaamu ari ɗo joni saaha beel min mbaɗa beel min jompe jompede woni oto goɗɗo ara waɗe batir o waɗe hen sañe hen fuɗɗo huɓɓude o wi mbeɗa oto jooɓe jompe min puɗɗi dawde o somin gartuno somin gaari Afrique somin daari toon hôtel gotel moƴƴel min gaddi comcami moƴƴi min jiiɗi fofta wiye kadi komin heeɓa faara o wi Afrique min mbawa fofta o wona on jiiri guirma o wi jiiɗo min ñallinta min ballinta on jaaha galleji woni e galleji feewa koɗɗoɗam ɗo ni wayni o wi woni mon jogui ɗo téléphone aji kala ko finɗo ko ñalluɗo ko ɗum joftiyat toon o wi sutura min foof on itti onon mbi minen min ñamata gulnani onon pilu galleji amen on mbaɗa TikTok foof on itti fof minen gandi mbatta ko fof minen gandi o wi woni mon moƴƴi kono noon arko ɗo ɓuuri ko hewde mo wirti amen kono min cuusa haalde mbiyen min guurani min dañani ɗo jaam somin garti wuuri kadi min dañata on jaam ɗum ɗo o wi ɗanni wona on jiiri guirma ɗum ɗo minen ɗanniyankoɓe tan guurɗum kono o wi weeɓani famde o wi min gara jiira guirma puɗɗa famde somin gari toon somin jooɗi oto mbiyen komin heeɓa faara somin ñanti wiye komin heeɓa faara somin ɗani min lelti mi wiye komin heeɓa faara o wi toon on pamani wona on jiiri guirma ni min guurdi ɗo ɗum noon cuure amin cuuro ɗon miijo ɗon so Allah newindi mon so tawi wonko jiɗɗon firtude kala jiɗɗo firtude hunde wuuro ko ɗam ɗo gurdam wuurata ɗum ko so tawi a wuurɗo ɗo a wawi ɗo wuurde noon belɗam jooɗɗa pewna galle ma waɗi jaam daara oto ma leppol pewna ñalama fof ñama ko welma hôtel beele aɗa yaata fa yahata wi belɗo waɗi ɗum ɗo dañde kono so tawi on jiɗɗa firtude wuuro ni min gurdi noon wuurata kono o weɓta famde noon weɓta famde ɗum noon oɗo so gorko mi ñaguiɗimo ni ko yaafuyi kono mi sohli peeje mon susɓe haalde mi sohli peeje mon hol peeje dokton holno waɗata o wi siri ɗo sammiles kadi wonno ala meccal haydara gasani won acci debbo makko mo cukalani makko haydara ko joguino ko toon foof yeehi ha laaɓi ha o yeeyi teere makko o yeeyani ko tottirno tan totta halis o mangue o wi kono sikkirɗoni haydara o wi metti tan guila ari metti tan e ɗum noon yewtere gurdam rewɓe ni hande ɗum ɗo gadden oɗo so gorko e goɗɗum wonko yiyaɗo goɗɗum wonko jiiɗen e saabu toujours saaha saɗa haalde gonɗo e minen gandi on ko toon fof minen gandi mi ñallake live o mi ñallake réseaux sociaux minen jeeya wadde mata wonɓe toon kam ɓuuri andude wonko ga e wonɓe ga ɗum noon wadde dokken peeje est ce que won peeje jogni ɗon haw waw artir hakkille makko haw wasa pertude kadi famille makko wasa pertude kadi galle makko o mawni ko kadi beele o noddat ɗum o yafna ɗum walla o wi oni wo heeɗo vidéo o walla wasta keɗiɗe haala ɗum woni on so keeɗima mo andi kanko haalata tigui saabu on andi jaar o foof musidɗo mon Aset Jigga arno ɗo hande kadi ne yewtere gurdam rewɓe ɗen ɗo e Pinal Fulfulde Mate TV YouTube e Facebook en ɓeyde arno ko noon pamtan situation ngaji ɗi wonno ko nder galleji tan watte cuwa dañan ɗum place oɗo waɗa kono noon pamtan yaltirɗo joni ɗum waɗata woyrude arta seeɗa kono gonɗoɗen no hanki he cenki hay joni ko ɗon gonɗen wima kadi happy new year lawol gongol dokken peeje holno waɗata kadi ha saaha goɗɗo min gartu hen so wonde weleɗo Allah